heɓorde toɓɓere nde ceerno Amadou Gatamari Ba addi woni coccorgal renndo, coccorgal meɗen hannde ko fewti e debbo ɗaccitiiɗo walla debbo belsindiiɗo, ha tengti kadi e debbo mo ganduɗa ko kadi ko naatɗo e galle, joom galle muɗum. Eɗen mbiya wandiraɓe meɗen rewɓe on ɗon bange hande o aɗum woodi aɗum teska. Ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa nde ma heewa ko saboto joom galle ma waɗa ɗum tawa ko an saabi ɗum ɗon. Eɗen gandi koɓe mbiyata ko dewgal kesal kaaɗi kesi. Eyi e nder hen noon so tawi dewgal kesal kaaɗi kesi, firtiki ma taw ko so yeehi ha dewgal ngal nayowi kaaɗi ɗi jahat. Holko woni dewgal kesal kaaɗi kesi? Ma taw ko e on ɗon saaha debbo o ene heewi wurtede e gorko o, ko kañum tan yiyata, ko kañum tan nanata. Gorko o ne aussi ko noon, o yiyata tan ko debbo o nanata tan ko debbo o, ko on tan o yeeɓata. Eɗen gandi on ɗon saaha ko welamma mawɗo woni ɗon, ko hoolare mawde wonata ɗon. Kala ko hen goɗɗo namni goɗɗo o tawata ko ene heɓa ɗum no newori, eno weeɓiri, eno weliri. E dow ɗum ɗon firti ko on ɗon saaha dewgal ngal welat, tawde kay ko wonande kamɓe potsako ko yiɗodirɓe. Eyi joni noon so yeehi ha dewgal ngal nayowi, ngal woɗɗi walla duuɓi keewi, so tawi on ɗon saaha kaaɗi kesi ɗi eɗen gandi ɗi iwat walla ɗi ustoto. Ɗum ɗon noon holko waɗata ɗum renforcé, holko wallitta ɗum ɗon tawde en jeehi ha en gowodiri, hanti en gandodiri, tuuyo hewngo ustima. Ɗon hanti ko welnata ɗum ko ɗum hanti ko maniére uji baɗeteɗi ɗi, hono no ceerno Amadou Gatamari Ba ko addi ko ɗo ko joni. So tawi debbo o e on ɗon saaha o ñantotako, o laaɓata, o laɓɓinta ɓandu makko, o laɓɓinta yoga e terɗe poɗɗe laabde, o uurata, o saaƴata, o moosata, walla o heewani ko soccoto, ɗum ɗo fof ene wayno addanta ko jooɗade ha ɓooya joom galle o watta ndaarde goɗɗo baɗowo hono noon. Addanta joom galle ma ko wattude yiide rewɓe woɗɓe, tawa de Allah ene andi an joom suudu makko o, ko an faɗɗi ɓen, ko an ɓuri yodde e ɓen, ko an ɓuri yiitinade e ɓen. Kono noon ɓen ɗon nde tawno kañumen ko toppitiɓe koye mumen, ko toppitiɓe ɓalli mumen, hanti wattat nde gorko yiɗumen fof ndaara ɗumen, tuuye ɗumen. E on ɗon saaha gillima, jiiɗe ma usto e joom suudu ma on ɗon, tawde kay woni o waɗata noon. Kono noon bandiraɓe, haɗani tan de e joom suudu o, hay joom galle nen ene waya noon, hay enen worɓe ɓe eɗen mbaɗa noon. Ene waɗa saaha so tawi aɗa ñama debbo, walla a yi debbo mo jiɗɗa, aɗa yiɗi, e on ɗon saaha ene heewi aɗa hollira won ñantuli, aɗa hollira won haalaji moƴƴi, aɗa toppito hoorema, ayi aɗa wona gorko poɗɗo yiɗede. Ɗum ɗon ha hande ko hunde nde poɗɗa waddude e joom suudu ma o. Gonga ni, so neɗɗo yeehi ha andima hanti, andi jikku ma,
andi tiri ka moƴƴo andi ka gollotoɗo ene gasa taw ɗum tan ene yona kono noon kadi wattude hende ko ɓe mbiyata ko mokko poƴ wattude hende saha fof won gueɗe saha fof won weltinde saha fof won ñantali tawa alamu ñantaniɗa so wona joom suudu ma anne joom suudu alamu ñantaniɗa so wona joom galle ma ɗum ɗon ene ɓeyda gilli eyi ene ɓeyda gilli ene usta darɗe banggue goɗɗo eɗen mbiya tan dewgal won saha welata ko ma welne eyi won saha dewgal welata ko ma welne nde tawno no mbirunoɗen ni tawatake en gowodiri so tawi en gowodiri noon hanti gueɗe kewɗe a andani kam mi andanima ɗum wadde hanti ko enen battata saha fof addude ko hesɗi e goɗɗo o joɗade ha ɓooya ñantuɗa ha jooɗa mbiya ɗum ɗo noon ayi jomum wimami alamo mbaɗanmi ɗum so wona an eyi mbaɗa uro ma cawdoɗa ɗum eyi ɗum ɗo ko wurtinde walla tigui rigui ko artirde gorko o tigui rigui e weltinde ɓandu muɗum ha wasa teskade goɗɗo ha wasa yiide goɗɗo ɗum noon ha tengti noon kam e rewɓe eyi a jarama ceerno ahmadou gattamare ba golle ma jooɗi peewi e ngal ɗo hen coccorgal rendo bangal fayida ɗo joofiɗa oɗo hen baniraɗo debbo puuɗotonoɗo morotonoɗo ñantotonoɗo cinkotonoɗo cuɗotonoɗo urnotonoɗo jonnotonoɗo jontaɗo ene yaha ha yetti won nokku o taayi eɗen gueɗe wo acciti tene wona wo ala ko omo waɗira ɗen gueɗe o natti wadde ɗen gueɗe est ce que ceerno amadou gattamari ba haqqille ma one ñarɗi kalde ngalduɗa coccorgal mi wondi a ngala wonde actualité ko ngal journal saabu ko ɗum woni ko wuura ɗum woni ko wuurete no gorko yarata ene daña golle ɗe ne bona ene daña jawdi ndi ne bona e nder ladde nde o uddita bitig o ronka dañde o yaha o taaya ha waɗa découragé o wonta galle o lela o nata ɗappude golle ko noon debbo wayata e nder galle kañum ne no gorko ɗaɓɓirta gurdam mum ronka dañde ni ya ha waɗa découragé ko noon debbo desaɗo e dewgal waɗirta découragé ha natta yonnade ceerno amadou gattamari no gonirta ladde ni kala ko ligguiɗa potta e police ji tetta ha laaɓa walla kala nde guddiɗa bitig ma contrôle ara ha ganda e hoorema no mbaɗirta découragé hay dañde ni ko noon debbo gonɗo e dewgal waɗirta découragé e dewgal muɗum ha natta yonnade aɗa yaha e ladde he tan tawa neɗɗo waɗi découragé ha natti gollade saabu gollima hawma o dañata o waɗi découragé hankkadi mona jooɗi omo deeƴi omo laara yimɓe mbatti on kom no ɓoccode ni ceerno amadou gattamari ba allah subhanahu wa taala wi ene deftere mum qur'ana so tawi onon yimɓe ɓe on gonɗini on jaaɓi ko mbaɗanmi on ko ay on jetti kam hen mi ɓeydana mon sa rokki neɗɗo o wima a jarama yo allah moƴƴane yo allah waɗane ni o mantima ha weltima ɓeydat kono sa rokki neɗɗo wiyani haydara janggo a rokkatamo ceerno amadou gattamari ba sa naati e restaurant a soodi palat maɗa ñamde a ñaami a gayni a yoɓi kewɗa wiide ko merci walla way jarajef way cebbi neehna walla a jarama merci beaucoup way vraiment repala e bon ay kono so joom suudu ma defi a wiyatamo weeli a wiyatamo a jarama so joom suudu ma defi a wiyata weeli a wiyata jarama kono sa yeehi galle janano a ñaami toon a gayni mbiya debbo janano ko defɗa ko tengima ɓeydama weeli kono a wiyata joom suudu ma o weeli
teni sa naati e restaurant ceerno amadou gatamari ba so tawi a ñaami a gayni joɓa kadi duttoɗa mbiyamo merci walla mbiyama jarama weeli. kono debbo so defi ko weeli a wiyata weeli, so defi ko metti bonnita, on ne so ɓooyi o waɗa découragé ko defata ko. debbo pewnowo leeso mum ha feewa, ɓura suudu mum ha ɓuura, ɓorno tekke mum ɗe ɓuri horsinde ha feewa taw ko ɗe soodi mofti, ala jiyo so wona an. ngara pahñinoɗa e daraɓe he mbayano a tinani ko werta hen ko ni, ko ɓorni ko mbayano neɗɗo mo yiyani ɗum ni, wona uuri, wona yooɗi, wona feewi, on so ɓooyi on waɗa découragé o natta waɗandema ɗum. ceerno amadou gatamara debbo ñantotoɗo ha yoɗa ko an soodi, ko an totimo haalis o soodi comci ɗi, o ñanto hawyooɗa, o takkoma waɗa ataye, a laratamo ni, aɗa hiɓɓe téléphone ma, walla aɗa rumti aɗa yewtude e woɗɓe, walla aɗa jelda e woɗɓe, hay saɗa laaramo ko laaci yitere lardatamo, a wiyatamo yooɗi, a wiyata haydara ten ñande fof waɗanma ɗum, ñande fof waɗanma ɗum, so ɓooyi o waɗa découragé, o mooro, o fuuɗo, o fewnito, a laarata, a wiyata haydara. kono debbo goɗɗo so waɗi hono ko debbo ma waɗi ko tan mbiya teŋe ma ɓeydama, an kay ka joɗɗo, an ka baɗuni, o ga a wiyata noon ɓernde tayat. omo wawi wurtude noon ceerno amadou gatamari ba, ɗon ɗo yiɗi gorko goɗɗo yiɗimo, watti wiidemo ka wiyatamo, o ɓamta ngal ñantugal, o ɓamta ndin mbaadi yontede, o ɓamta nden softede, ngam omo nana to o ene wiyamo noon saabu an a wiyatamo noon, saabu ɓerɗe potani. goto foof no Allah rokkiri ɗum woni ɓerɗe ko mawɗe, so mbaɗi hunde jiiɗi ko jaarede, jiiɗi ko teskede, jiiɗi ko tinede, jiiɗi ko mantede, so mbaɗaka noon tan tayat. wat tan kono kabruji ɗemgal pulani, so tawi min mbaɗɗo hen kabruji min gaddi min joƴƴiniɗo hen, hay goto commenti hen, hay goto wiyani merci, goto hen jarama tan, ɓandu mayat. cikkata ka mbaɗɗo ko boni, taw ko mbaɗɗa ko ne feewi, kono yimɓe nan ndeeƴi, hay goto waɗani, hay goto haalani. ngama ganda e hoorema janggo, hay saɗa waɗa journal ngal dande ma nde teddat, a softata ko jiɗɗa ñañde yonuko a softa. kono hande sa waɗi journal a gayni, yimɓe gaari kaali manti jaari, janggo gara aɗa jogui force ñaña dande pewna lelna konguɗi ha ɓuura yodde, saabu aɗa andi won hettotoɗema, hettotoɓe ɓe kadi beele kadi ɓe ɓuura weltade. ayi an defanteɗo o a hollat defowo weeli, janggo kadi o ɓuura weltindema. lelde ne ko hono noon, wonno joom suuduma rokkirtuma lelde, so nde weeli a haalat, no nde wayi foof a haalat, janggo kadi o ɓuura kaala belendi, kaala dahmendi, kaala foof no yaari, o ɓuura kadi weltade hen. so ɗum ala jiya o amat, hay sa memimo o amat, saabu holɗum an ko haajuma kumtata. omo waɗanma ko weeli, a waɗantama ko weeli, omo memma, a mematamo, so haajuma gasi ndungtoɗamo, janggo sa sohlimo o amat, o mematama, o momatama. heddono aɗa wiye debbam memata kam, momata kam, taw ko an woni mo ñihlani cakkudi ndi. ɗum noon ceerno amadou gatamari ba, ɗum ɗo ko hunde fonde yino, kala debbo guuroɗam ɗon gurdam, o wonata koye tayde, omo taaya ha jiiya almuwar makko ne wi tut comci, o ronka ñantade, saabu hay so ñantima mo ñantonto o faala kamo. ɗon ɗo softananno ittude kondan makko mo mofti seeɗa, o sooda safo o waɗa ha bottari ndi ɓuura welde, ko ɗon ɗo mbiyatamo weeli, sa wiyata noon o natta wadde ɗum, o waɗa tontin makko fiiɓa o mofta. ɗon ɗo morosno o softa, o ara o itta misoro e sarama beele jiiya, so tawi natti wiide noon o waɗa misor makko o deeƴa. ɗon ɗo fuuɗoto noon ko hono noon, ɗon ɗo waɗano lati ko hono noon, saabu debbo ko jibinowo foof ko ay ko dañowo ɓandu, reedu ndu mawnat, ɓandu ndu seekoto, waɗat baybe waɗat goɗɗum, kono softintamo e haɓade ɗum ɗon, o wasa ɓuttide won ɓuttidgol, walla o wasa jogade won sifa goɗɗo, walla o wasa jogade won siccendi. gorkone ko hono noon, kono cifiɗa ɗo hande ko debbo, ene gasa ñalawma goɗɗo maare gorkone wonɗo wayata noon. ceerno amadou gatamari ba, aɗa andi ko welnata dewgal ko tan, ko so tawi gorko ma ñantima ne yalta, laara ko ñanti ko, so won ko fewani hen mbiyamo yo ittu,
walla mbasa ɗaccude joom galle ma suɓano hoore ko ɓornoto ɗon ɗo woni tawde mo lotade makko yaltude ya tawa yaltini ko ɓornoto hande ko an yiɗi ko an woni debbo an yaltinta ko jiɗɗa yo ɓorno ko kadi debbo o ne kankone o wona neɗɗo pinɗo ganduɗo ñantugal ganduɗo ko yaati saabu won paɗe ɗe jadani woni wutte won wutte mo jiɗata e joom galle ma ɓorno taw yadani ɗe ɗon paɗe eyi won paɗe ɗe jitta e joom galle ma ɓorno jaltinnamo taw yadani e oɗon wutti mba wadde marié hakkude pantalon e simbis walla hakkude ko ɓornoto ko e ɗo fayi ɗo so hande so joom galle ma yim paami ko nokku tel tan ganda ɗo foti yaade ɗo holko foti ɓornade ɗon saabu ɗon ko tufde won aroɓe ɗon ganda joom galle ma so wuyi a daari yeeso ngo ango niɓɓide seeɗa ganda ngo ngo niɓɓi ɗum koko wuyi ko ayi on ne aɗa wawi toppitorade mo e ndiɗon mbaadi kankone gorko o toppitoma e ndin mbaadi so tawi ɗo yalta galle a wi joom galle ma mboɗomi yaha walla joom suudu ma mboɗomi yaha min noon paami ko ɗo ayi wo andi paaɗa ko ɗo wo andi aɗa tinimo kankone wo tintinma e dow ndin mbaadi saabu o andi no yimɓeɓe joom gallam ko ɗo woni joom gallam ɓorni ko ɗum ayi goto foof tino goɗɗo o saɗa yaha sa wi joom suudu ma mboɗomi yaha tan holto paaɗa paami galle kaari en wo andi ɗum ko guila nder suudu wanni wona hakkude galle ñantoɗa gayna jalta tan mbiya mboɗomi yaha galle kaari en ala ko guila e nder suudu ɗo ñantorɗa ɗo o tina paaɗa hande ko ɗo so wonko poɗɗa addanede toon wo anda ko foti addude ko holno addirte toon hay aɗa yalta galle aɗa ɓuuco joom suudu ma ne ɓeyde gilli sa arti o jaɓɓimama a ɓuucima o rokkima ndiyam a yari a gayni a ɓuucima no ɓeyde gilli joɗɗa sar ɗon seeɗa jewton haade ma ɓortoyade no ɓeyde gilli kono aɗa tina hen sahaji gorko ne ɓatto joom suudu mum walla joom suudu ne ɓatto joom galle mum tina joom galle ɗeɓa dogdemo seeɗa saabu joom galle ma ton ko yiiɗa o yiiya guila e téléphone hay goɗɗum wona e dogdemo hay soɓe joddemi ni aɓe jewta tan jiiya gorko ne mofde téléphone ene wuura ne ɗeɓa dogdemo par ce que wonko yiiɗa yiyede ɗum no firti ko debbo ne yaha ha sikke naata e ɓerde mum waɗa découragé han complètement waɗa découragé waɗa déconnecté gueɗe ɗe poof ha laaɓa hankkadi ne aama ɓandu mum ndu maaya ronka dañde force tawno force debbo ko gorko protection ko wiyete protection nde ko jahata ceernaji yo waɗane ñagude Allah ndenka ko gorko renata joom suudu mum ndena joom suudu ma guila ɓernde nde dahede ndena joom suudu ma guila ñantugal makko heftede ndena joom suudu ma guila bote o mbaadi ndi ɓorde ndenirta ɗum noon ko hewde e makko keewa e makko haw yima haw tinma konnguli mum geste mum kadoji mum haala mum jewte mum confiance gonowɗo ha tenti won gueɗe goɗɗe nder dewgal ko gueɗe belɗe ko wayno ko mbiɗen joni so neɗɗo waɗi mbiya weeli so defi weeli ataye weeli ñantugal morol puuɗol naggam e naggam foof feewi ko hunde softinore debbo no feewi ha wona seeɗa ceerno Amadou Gatamari Ba ɗum ɗo hen ko gueɗe cewɗe kono ko gueɗe ɓurɗe wawde safnude dewgal ayno sewo sewo waye nder barme ni ko noon ɗeɗo gueɗe sewo sewo mbayi e nder dewgal to banggue dewgal no kalirɗen ni wonko taynata gueɗe ha heewi debbo ne taaya gorko ne taaya woni tan jomum ne amana dewgal ngal tuma nde gueɗe kewɗe mbatti jolde ɗon kadi dewgal ngal gueɗe kewɗe ay debbo no kalirɗen nane ni so fewni leeso makko walla fewni gueɗe makko walla waɗi comci makko tokosi foof an gorko a wondaka so ɓoyomo ama hawo natta wadde ko waɗanno ko hay urongol ngol waɗa o natta wadde ɗum ne yaha tan goɗɗodiron ha lelde natta wonde hakkude mon kala ne jiiɗa debbo e gorko ceerno Amadou Gatamari Ba lelde wayrodiri hakkude mabɓe kaldigal ne famɗi hakkude mabɓe teni kadi ɓerɗe ne goɗɗodiri gowodiral ngal ustima teni kadi sa ƴeewi ɓe galda relation hakkude debbo e gorko fawi koye lelde ceerno Amadou Gatamari Ba kala debbo e gorko ɓurɓe wawde lelade e leeso ɓurɓe wawde jokkodirde to banggue lelde ɓen ɓuuri weldude ɓen ɓuuri kadi wawde wadde maîtriser probléme mumen probléme mabɓe hewani yaltudeɓe saabu lelde ko hunde ittore mette lelde leeso hakkude gorko e debbo jokkodiral terɗe ko hunde ustore tooke ustore mette
kono kala nde jiiɗa mette keewi hakkunde debbo e gorko sa ƴeewi tawata lelde nde kene famɗi lelde nde ne famɗi so ɓirande yonata ɓiranteɓe heege waɗat lelde nde so famɗi subaka o welata ñalawma o welata jamma o ɓe coftata sabu soɓe lelimi ɓe goɗɗodirat aɓe kalda aɓe jewtide debbo o ne defa gorko o ne rokka dépense mais so lelde ala ɓerɗe ɗe goɗɗodirat so yeehi ha ɓooyi terɗe gamat so yeehi ha ɓooyi ɓe gamodirat so yeehi ha ɓooyi hay rapport sexuel o hoore mum ɓe coftanta ɗum debbo hankkadi ni yaara ha ɓooya natta jogade e ma tuuyo gorko yaha ha ɓooya natta jogade tuuyo heddo debbo ittirta tuuyo mum ko goɗɗo mo yiyani ɗum addi hande jokkodiri whatsapp ɗe yaha ha ɓooya jiiya gorko on ittanta ɗum tuuyo ko goɗɗo e nder whatsapp mo jokkodiri walla réseau sociaux mo haaldata o weltoro taw gonɗo sara makko o wari plaisir poɗɗo wonde ɗon sabu holɗum ayi ceerno mon gatamari ba gorko e debbo soɓe jokkodira jamma foof walla beete foof walla ñande kala soɓe jokkodira gondigu ne wona ɗon ene wona ɗon jiyata ko gilli ɓeydoto korsa ɓeydoto yidde nde ɓeydoto teni kadi tuuyo hakkude maɓe ɓeydoto watte han kadi kala nde o ɓattima tan a tuuyata yidde memdemo aɗa memamo omo ɓeydo arde aɗa memamo omo ɓeydo arde haw watta rokkudema ndiyam ɗaɓa dañatano woni rewɓe ne mbiye ne joori wona ne joori ko an yorniɓe saabu holɗum debbo mo bayrata memde debbo mo bayrata memde teni on keccol mum waɗat so tawi toɓo wayri jippade wona a jaggui sakade walla a jaggui pikku a pikki ndiyam keccol yalti non ko ma toɓa ñande fof toɓa ñande fof toɓa ñande fof ha leydi ndi hecciɗo pikka seeɗa yalta debbo ne ko ni wayi gorko ko ndiyam debbo ko leydi ɗum woni kalta ñande kala debbo ko leydi gorko ko ndiyam ndiyam noon so wayri rosade leydi leydi yorat ɗum woni ko jiita rewɓe joora ko hayso joomum yara ruy hay sen yara gowe hay sen yara ɗaɗi yorat firti ko ndiyam ɗam arata par ce que ndiyam ɗam ko gorko ma ndosamo o hecciɗa haw watta tuyede watta sa mimimo o hokkuma ndiyam ha heewa gilli ɗi ɓeydo korsa kaɓe ɗum ene jeeya ko mbiyeten hen sahaji so tawi jamma weeli so tawi subaka weeli yalti koye jamma sa yi gorko ne ɓattina kaccitade beldi woto namdo ko jamma o weeli firti noon lelde daiman duumide hakkude debbo e gorko ene wara tooke mette gonɗe hakkude debbo e gorko kono kala ne jiiɗa debbo e gorko ɓe keewi tikke ɓe keewi caɗele ɓe keewi probléme uji ɓe goɗɗodiri ɓe tikkodiri goto fof ne tuumi goɗɗo ne woɗɗi goɗɗo lelde ala ɗon so lelde par ce que hayɗo joni guiɗo ma tan son kaaɓi aran kadi ñamde aɗon kadi yarde aɗon kadi fewnitade kono ñande beldiɗon foof lelde wodat ñanden joom suudu ma kala ñande kaɓɗon ñande beldiɗon foof on jamma lelde wodat ceerno amadou gattama arba lelde so woodi noon riwtat kala kene wiye fitinaji riwtat kala kene wiye caɗele gonɗe hakkude debbo e gorko ɗum noon firti ceerno amadou gattama hakkude debbo e gorko ko kamɓe poti welnude ko hunde hawnide no feewi sew sewo mo yimɓe pamɗini o ko on sew sew woni ko weeli ko dewgal wona tan defde wona tan fittude wona tan wuppude wona tan ƴogde wona lodde sukaɓe wona wonde reedu tan jibinde ala sew sewo gonɗo nder o ko o jogui dewgal horno boutique ayi ko boutique mo jiyata boutique wona botuji kosam ɗi wona sakuji maaro ɗi wona ɗum jogui boutique ɗum ko bénéfice mum ne famɗi jogui boutique ko tanggal bombom sipsi almet cigarette sew mo jiiɗa o ko o jogui boutique saabu ko o ɓuuri wawde yaade e ko mawni ko so gasani galle goɗɗum sottaki kono ɗum gañande kala ne soode warga en sukara en nana gueɗe cewɗe foof ko ɗon wayi ɗum woni hannde sa naati boutique tawata foof kene waɗa détail ne haɓɓa ne sewi ha ɓuura wawde yaade ɗum noon yo Allah rokku en wawde tinnade a jarama seydi ba golle ma jooɗi peewi ceerno gatamari ba eɗen keewi wiide woni yimɓe ɓe mbayi kono doccoti ni ko maɓe dunce ndeɓe kubba so tawi Allah fekki gorko hono oɗo debbo no yiɗiri ni ene joom suudu makko yiɗiri ni wona gotum wadde alay saago yimɓe ɓe ceɓodiran haqqillaji ene gasa hen sahaji ko gonga
ko mbiyeten woni rewɓe ene goppa koye mumen ko gon kadi woni worɓe ene goppa koye mumen kono goppugol hoore mum gorko e goppugol hoore mum debbo ene serti nde tawno eɗen kewiide ko nafi dotel ko ɗum nafani dohal ko nafi gorko e sifa muɗum ko nafani yoga e rewɓe e sifaji muɗum nde tawno gorko hayso wayino denɗam Ibrahima Sow ko ma yiɗa nde addoya debbo noon hayso wayino kanŋe walla wayino jaama ko yiɗi ko fof heewani tabitinde yidde muɗum to banggue dewgal ha laato ala ko mo yiɗi o fof ko ma on yiɗamo nde dewgal hakkude maɓe wawa laatade wadde en paami goto en foti toppirade hoore mum kono ceerno Amadou Gadamar Ba en mbi woni yimɓe ɓe mbayi kono doccete ni ko maɓe nunce neɓe kuɓɓa so tawi gorko mo Allah jarribi hono oɗo debbo o mankaka wasde mankede weeɓani kono ko heewi ko ganduɗa ko debbo o fooɗonto heɓa omo jogii ɗum walla ko heewi ko ganduɗa ko omo mankire so tawi o namdimi joom galle o en tottam ɗum wadde ndeta joom galle o so tawi joom suudu makko wayi no feewani on foti noddu ɗum o waajo ɗum min de ko ni jiɗirmi ko ni jiɗirmi so tawi debbo kañum ko jiɗɗo peewal mbiɗa sikki ma abbito e yidde joom galle muɗum nde kadi yidde joom galle o e debbo o ɗum ko yidde debbo e hoore mum nde tawno so joom galle ma ne wima jimmi ko peewa jimmi ceerno wiyoma ya lota kay yiɗi ko laaɓa so tawi joom galle ma ne wima jimmi ko peewa andu kanko ko peewal ma o sohli wadde nde so tawi debbo kañum hoɗum ko jiɗɗo peewal mbiɗa sikki ma o abbito e joom galle makko sababude o anda ndeke kanko hoore makko no wayni wonko ŋakkite joom galle o wonko teskima e nder joom galle o wonko teskima ko kanko hoore makko ɓaade omo yiɗi joom galle o te omo yiɗi suudu makko ndu o wawa ko manki ko o timmi tan ɗum hoore makko janggo e jaam o feewa e yeeso joom galle makko joom galle o kandi yimo fo welto ceerno Amadou Gadamar Ba so tawi debbo jiɗɗo resede jiɗɗo jo hoore mum jiɗɗo joom galle muɗum kala ñalawma o foti wonde ko jombajo e yeeso joom galle makko kala ñalawma kala waktu kala heure o foti wonde ko jombajo e yeeso joom galle makko so tawi o woni jombajo e yeeso joom galle makko guila o fini subaka hawɗano jamma ala ko yiɗi ala ko sohli ala ko ɗakkoma ɗaɓɓi sona weeli e joom galle makko on gorko ko jarriba ko fof so yalti galle ala ɗo haqqille makko wawi wonde so wona e joom suudu makko so tawi do Allah yaafo kala ko Allah wi ala sikki ala wonko bonnata kono eɗen gandi wonɓe ganduɗa fijirde heewde ene toppiti ɗum walla gueɗe kewɗe ene toppiti ɗum wona haydara de ko won tan koɓe jooɗa e ɓeɓe jiyata caggal galle ɓe taw ɓe jiyani ɗum e ɓeɓe goppi e nder galle ɓe kono kadi so tawi debbo o wayino foti waade o darima darde nde o foti darade e hoore makko o darima darde nde foti darade e joom galle makko joom galle o ne kadi tini omo tini ɗum kañum tintinima ene tinima ala mbimi so tawi joom galle o yalti boowal kala ko wawi yiide e kala ko wawi nande o wawa yiide hun o wawa nande hun ko ene yoɗama ha ko ene ɓuura joom suudu makko hen sahaji debbo ne wawi darade o wiya Allah andi ko mbanmi joom gallam taw noon ko Allah o wiya Allah andi holko waɗi joom galle makko ha joom galle makko waye makko no waye makko ni taw noon ko waɗi joom galle makko o ɓuuri bonde e ko sikkata joom galle makko waɗimo mbiɗa sikki so tawi neɗɗo yalti galle mum naate addumo foof ƴetti ko an tan suuɓi adduma e nder galle on añanimo ɓaade o añanimo noon wadde o añantama peewal ɓaade omo yinma o yidantuma ko peewal ɓaade no omo yinma o yidantuma ko peewal anne tinno jiiɗa hoorema jiiɗanama hoorema sabu so boni tan wiyete ko dewil kaari ayi dewil kaari hol kaari gorko desɗo walla wiye gurel kaari hol gurel kaari debbo desaɗo wadde noon foti wiyede ko joom suudu kaari foti wiyede ko joom galle kaari kamɓe ɗe noɓe mbayni ene feewi kamɓe ɗe noɓe mbayni ene weeɗi kono ɗum fo e wawi noon debbo kam so tawi tan darima darde muɗum tigui darima fodde nde foti nde darade mbiɗa laaɓa mbiɗa sikki gorko o mbimi no sifri foof ala haqqille makko wona koye joom galle makko ko heddi ko noon woyaga hen ene mbiya wona hen fijirde naggam wona haydarde kono mbiɗen ni tan ene gasa jomum woni beele momo dañata to wonta hamme mo dañata to dañata ga hen pourtant ko gotum mo tawata rono e mo goppuɗa ga hen ko gotum ene gasa noon oto won ko jogui won kaptorɗe ɗe jogui ɗe oga ala kono ɗum fo e waade no mbiɗen ni debbo o so tawi won ko jiiɗa ko usti e joom galle ma tinno ko usti ɗon ko walluma hawtimmita ɗum so tawi an debbo aɗa yiya guiƴiraɓe gorko ma wonno jiirata guiƴiraɓe gorko ma wonno jiirataɓe ene yonma no ɓe mbayni te sinno ko sago ma aɗa yiɗi joom galle ma waya noon tinno walluma haw waya noon anne debbo gorko so tawi wonno jiiruɗa joom suudu ma wonko manki te sa yalti galle a yi rewɓe woɓɓe ɗum ne yonma tinno ko manque e makko ko eto timmide ɗum e makko ha yoɗamo ko ɓuuri ko ɓeyto joɗama ko gonon e jaam kono noon hen sahaji caɗele nendir toon ko hunde hulɓinide caɗele nderderiji ko hunde hulɓinide caɗele peñje bowol ko hunde hulɓinide te ɗon hakkude jomum ko haare jamma haare ñalawma taw wona ɗo daari ɗum fof jangtoɗon taw oɗon gandi hol probléme gonɗo nder ɗum no yo Allah dandin e koye yo Allah dandin ɗum ɗon won sifano gorko ene siforo
debbo o ɗum ne jaranama haɓede ne jaranama suutade ene jaranama ni ñagade hen dande sababu no mettudema kono so namdama tawa wawa ɗum jantade won noon ko hunde hulɓinide woni nder gorko o kadi kazalika noon ɗum noon mbi sikki gorko fota andi joom galle a fota andi joom suudu wadde kala peewal e kala taaride e kala moƴƴere fonde wonde hakkude mon tinno ɗon ko manki ɗum ɗum mbawno wurde peewal ɗum noon ceerno Amadou gati mawda yo Allah yeeɓe moƴƴere en calmini bandiraɓe fof ceernam ceerno Oumar Diallo mi wima hayama seydi min tan en juurima foof en mbitan mbaron pine jaam bandamen minen machallah ko jaam Allah ɓoccolo fini ka Allah hokkimen pinɗen jaam kadi Allah hokkumen kadi ñallen jaam dumen jaam Allah kadi jogo meɗen eyyi machallah Amadou Gata Mari Ba hande nayoriɗa ɗo coccorgol ma kadi hande machallah cocceɗgal fof ñeeji makko laaɓat tos noon de kalda ko debbo gonga machallah eyyi debbo kam belsindeɗo ɗum kam wona ko feewi sa fewni hoorema haadema resede eyyi sa resama kay ka poɗɗo yokkade ɓeyda fewntade eyyi wonno ko debbo wawi feewo wawi laaɓ e wawa kadi lomde joom galle mum e wonde an a laaɓani a toppitaki hoore ma ala mbawata toppitade neɗɗo so toppitaki hoore ma ala mbawa toppitade e neɗɗo iidi haade mum toppitade goɗɗum toppita hoore mum ha para eyyi neɗɗo yo heew faara eyyi farnade laaɓal ɗum wona jeeyaka heewde fullo ɗum jeeyaka kadi e yedde aduna e hande noon sa woni ɗo haɗa funno haɗa moro tan pirtiɗon foof wiyanma ka jeɗɗo aduna walla wona pour aduna neɗɗo yo fewnu hoore mum eyyi ko joom galle ma ganduɗa si yima welto eyyi kono an a morataka wi ko a furnataka a soccataka a sogataka e ɗum kam yadane jamanu kala neɗɗo kam yo laaɓ hay sa woni ka defowo jemma ka defowo ñalawma eyyi min mbeɗa yimɓe goto neɗɗo fonno sa naati wañ walla saɗa def mbiya min komi defowo eyyi ko defowo noon kam foti jogade ko laaɓi an sa defa ɓornaki ko laaɓi walla ɓornaki ko fewniti jiiɗomo fof kam so renaki sa defti tan so woni an ko seddo tan eyyi neɗɗo kam idi ɗum kam yo laaɓe nder ɓornataka wutti nanduɗo wutti pertiɗo e surtout ma debbo mo nandani debbo kam ɗum yadani jaam jeeya neɗɗo fotta fewnitade andi kam wiyete ko wona tekkere saɗi sa woni ka bel saɗi kay ko wonde neɗɗo mbaari neɗɗo kono tekkere kam saɗani fewnude hoore ma ne saɗani eyyi guila kosgal ma fewna hoore ma dal eyyi fewnude hoore ma kam ɗum kam o wi ko ɗum jeeya ko l'islam laaɓal ne jeeya ko dewal Allah eyyi kono neɗɗo kam so laaɓani wawa rewa Allah fotir ɗum ni rewir eyyi an a laaɓat an a hoore ma an laaɓata an debbo eyyi joom galle ma ari kadi machallah ɓeyduma laaɓal kono so wonti beele joom galle ma waklinma min kam yadani ɗum ɗo neɗɗo kam so wonti ha joom galle mum waklita ɗum noon tal wonti caɗele kono yimɓe kam ma ballodira kono kam min a yiyandam min kam debbo fotani fata ha joom galle mum en ɗum wi wanni walla ɓoron ɗum ɗo eyyi ɗum kam so wayi noon tan tawal gorko kam tato on kam ko yi hen ko fewani eyyi ko debbo hoore mum foti jaggu joom galle makko wi machallah wanni eyyi ɗum kam ina wawi yaade bandamen par ce que ɗaccitare moƴƴani kanko dal yo laaɓat dal laaɓal dal woni foof mo laaɓani kam kono ɗaccitare ɗum kam yo Allah muslimi ɗum ɗo calminama kono way foof saɓori e ɗaccitare debbo kono hay gorko ne ɗaccito te taw gorko debbo ne yiɗa ɗum taw gorko debbo yiɗa ɗum kono ɓuuri bonde koye debbo nde tawno hande worɓe hewɓe aɗa yiyaɓe ɓe mbiyata ni mbiya jomum sellani ko jippi leeso walla natti wawande joom suudu muɗum haydara walla an hoore ma jaaha ha ɓooya mbiya mataw an a sellani an gorko mbiya mataw an a sellani taw aɗa wi weñ komo gonduɗa o woni mo wallitanima komo gonduɗa o woni mo gandanɗa hoore ma wallitanima wallidde nde woni guila e dow ɗaccitare nde ne waɗi dow kono ɗaccitare ne waɗi less mo gandanɗa hoore ma o en jettake makko kono kala ɗaccitiɗo dow sa tawi ta yeehi less kadi tawata kon ɗaccitiɗo woni gandanɗa hoore ma gorko ma ko ma memma tan so tawi adake ma adata koye muɗum no ceerno Abdoulaye Sarr wiiri ni hayso ene hersini hayso ene jalnina ene haala e yimɓeɓe ene kersa ɗum kono en kaalata gurdam meɗen alay saago kaala en gurdam meɗen so hunde neɗɗo so waɗi debbo so deefi weeli wi weeli ko ɗum softinta ɗum kono so lelne moɗon weeli gorko an haal
lelde mon weeli so debbo welde mon weeli debbo haalwi lelde moɗon weeli ene jeeya ko wallita joomumen ɗum ko ceerno ceerno Abdoulaye Sarr haali ɗon giɗo lemi wallahi ko hunde wodde gandata ɗum tan ko joomum waɗa feere yaha tan noon rewoyade an debbo ɗaccitare maɗa gorko o yaha ha yaltuma ha wodat yani banggue goɗɗo o anda tigui kanko omo selli taw ko an wonnamo wallitade o watta toon wadde walla jogo mbaadi ndi ganduɗa hoore ma sifa mo meeɗa jogade o tina hoore makko o yiito hoore makko e ɓandu makko taw waɗi ɗum ko an goto debbo o ko an wanno ɗum taw ko an waɗno ɗum ɗon alay saago wonira men rewɓe mbatte hen hakkillaji debbo gorko wonko yiyata haalata ko noon yiiɗi de wona ko yii fof haalata de no ceerno men ceerno Abdoulaye Sarr ha wirni e won worɓe ene mbawi ɗum haalde ko wayno Gaali Abouba en ɓe ne mbawi wiide noon marama ko weeli walla hande ata e ma o weeli won hen ne mbawi ɗum kono won hen daƴƴat tan kono aɓe jiiya de aɓe jiiya wonko mbaɗata wonko ɓornotoɗa won comportement mbaɗata ɓe cikka ɓe jiyanima taw ɓe jiima taw noon yitere mabɓe nde ɓe jiima nde yitere nde déjà nde ɓe jiima nde rokkiɓe courage yitere nde ɓe jii nde woni temaɓe comme chargeur téléphone debbo wonno wayata wonata ko chargeur téléphone gorko o wonata ko chargeur debbo wonata ko chargeur gorko o wona téléphone taw ko guila e ñalawma guila no yiratma taw a sarsi gorko o taw a sartimo nde hirata walla so tawi woni ala ko heddi so wona tawi woni ɗum ni on saaha tawat kanko dañi jeygo kanko gorko ɗum waɗa ɗum ko an debbo e comportement ma no mbayata ñantugal maɗa comci maɗa ɓuuri ƴornotoɗa jooɗi laaɓgol maɗa e ɓuranteri maɗa bertanteri maɗa joni haalama belka gontata ko chargeur debbo ɗaccitiɗo waye gorko no gorko komo gorko joguiɗo téléphone mo ala chargeur ni debbo so ɗaccitima wayata e gorko kono jogoɗa téléphone ala chargeur ni téléphone so tawi chargeur ma so tawi ma boni téléphone ma sarsara wiyete ko téléphone o moƴƴani kono téléphone o moƴƴi so dañi chargeur so sarsini jiɗɗa fof o noddat debbo ne ko noon waye gorko horo mbaɗe trompé koye mum gorko ne wawi wadde debbo ha weela yiide ñammina ɗum jarna ɗum koltina ɗum weela yiide ɗum no woodi kono gorko ko heɓata ha welto ko debbo waɗa ɗum tagui dewgal heeƴi hen tan ko belemma heeƴi hen tan ko fijirde e jaleɗe nde wonno fijirde e jaleɗe haala belka ka ko hen beltoɗa an gorko kono ganduɗa hoɗon ɓerɗe so metti ɓe nattat dañde koye mabɓe koɓe jiɗɗi debbo ko son jooɗi won konngol an gorko an debbo aɗa yiyaɗ pat koɓe joguino doole ko fof doole mabɓe gasata laaɓa oɗon mbawi leldade ha weeta tawɓe donka e ma haydara mbiyaɓe cellani tawɓe celli koko mbaɗɗa e nofru he ko soore ɓandu ndu wonko mbaɗɗa e nofru he soore ɓandu ndu machallah ceerno men ceerno Abdoulaye Sarr e Seydi Sarr weltanama